ɗemngal pulaar e nder leydi Sénégal e teskuyu jogaaɗo kañum woni ɗemngal ɓurgal windeede hannde e nder heddi noon ko windooɓe ɓe ko yarlitiiɓe windooɓe ɓe ko nde militant heddi noon kadi ko annduɓe ɓe kañumenne mbaɗa feere mbinda so ɓe mbindi ko nden ni ɓurata softinde wonande muulooɓe ɓe mbeɗa siftina kadi wona gootol ko kalduɗen e gardiiɗo galle muuloowo defte biyowo armatan biyeteɗo armatan gardiɗo ko bandiraɗo monsieur Diallo wona lawol gotol mbiɗen mbo yo wattu mulde ɗemngal pulaar kono jomumen jiyata ko jeere nde cikkata ko jeere nde wodani or kala bindunoɗo deftere pulaar gasni dingiral muulama multama ɗale mawɓe ndene muulama multama ɗe defte mi haaliɗo nane defte dikkiri jommol e defte goɗɗe ɗe Aboubacry Moussa Lam waɗi multa firti ko windoɓe ne goodi kono taroɓe ne goodi kamɓe ɗon so tawi ɓe jeyata tan ko commercial o alay sago ɓe gandine jeere nde ne woodi heddoto noon ko jeere nde ala yuɓɓude bandiraɓe tedduɓe musidɓe tedduɓe mi anda sono dokku